Mawɓe ɓen jarnii ɓe, du'anike ɓe, battane daragol maɓɓe fii o sunnu mo heɓuɗen, e fii yen heɓu weltaare e nder muɗum haa hin. E weldike fota ko seeɗa alaa gila nan ɗen hito maɓɓe. Awa haa ɓe hewti ɗo tinuɗen ɓe. Aray mawɓe ɓen hino ɓe ɗo, ɓe maaki saɗi maɓɓe ko tooli. Ɓe weltori seenaaji maɓɓe ɗin. Ko tawnoo gollaama gaɗe ɓe wiino, inndiren hannde. Haray en teddinirii ɓe. Ko tawi hari gollaa hakon, ko fii ɗum le haldiɗaa, ko fii ɗum eɓɓanaa. Awa Allah waɗi ɓe hewti. E teddungal maɓɓe, enen maɓɓe en golliday. Kala ko ɓe tini e nder muɗum, ko tawata haray no waawi yilteede. Si ɓe yilti haray wanaa ella. Ko tawata naɓira en yeeso e nder muɗum. Awa haray enen maɓɓe nde anndi haray en naɓide. Haray wattirɓe sookeeji maɓɓe. Inchallah. Awa haray ko ɗum geliɗen, enen julɓe mbattuɓe ɗo ɓe, haa hewta musidɓe men ɓe Maamun ɓe. Haray ko ɗum geliɗo. Jooni yo imam, haray ko hikki ɗon kadi. Haray toujours ko on ɓeyduɓe weltanaade du'anooɓe batte balɗe ɗe. Bisimilla. No Moodi Masaydu Makir ni ɓe waɗi balɗe fota e fii muɗum moƴƴa. Watta e musidɓe jawle ko ɗen fof kadi. Ko tawata ɓe fof ɓe waɗi balɗe moƴƴe. Haray fof du'anagol ɗum no fof muɗum welto du'o ɗum no watta e sookeeji moɗon. Allahu akbar. Donc, mbiɗen innugol ɗo, ɗum fewndi. Innu boobo ɓen. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗumata Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Duuma e ben, enen julɓe fottuɓe ɗen. Dasi boobo, ko ara noon e inni mo Adama Hawa. Maaki boobo on Adama Hawa. Boobo on e maaki mo Adama Hawa. Yo Allah wonu waɗa barke. Ɗimmo makko on, Tigidanke Jallo. Ko so noon o kaɗoyne nde wiyetee. Kono boobo on ko Jallo. Ɓe wi mo Tigidanke Jallo. Tigidanke Jallo. Tigidanke Jallo. Yo Allah wonu boobo ɓe. Waɗi barke e maɓɓe. Allah en anndu ɓe annda sabu wuurigol meɗen. Allah waɗi ɓe juuta balɗe ya Allah. Nasru min Allah wa fathun qaribun wa bashiril mu'minina ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah. Men hiwrike on, men salmini on kala ka wonirɗon hannde, hiɗen ka wiyetee ɗo Jawliko, haray ɗum ko e nder Kankalabe. Haray ɗum ko ka préfecture Dalaba. Haray noon ko addi en ɗo, ko woni sabu on, ko ɓe musidɓe meɗen ɗo. Ɗon anndi e saaji feƴƴuɗi, wonno ko hewtiɗen Sengo Pita. Haray ko hewtino en Sengo Pita toon, ko ene ɓe fottuno toon, tippude ko tawata kon noon woni ko humpitiɗen, woni ko heɓuɗen sohola ka ɓeynguure ga, watti e ɗum welo welo fof jillondiri. Haray tippude e sohola on, antinay ko sonna maɓɓe woni ko jibini funeeɓe ɗiɗo. Haray battane jibingol ngol ɓe lutti e muɗum. Haray boobo ɓen hiɓe wuuri selli ken. Alhamdulillah rabbil alamina, kono ɓay haray ko boobo cecco, haray no metti jindudugol e muɗum. Ɓe holli tuma kala haray ɓe yahay Pita ka laptaani, ɓe waɗana ɓe traitement haa yewte ko fewti entretien ji ton. Haray ko ɗum waɗi sawi ɓe addoraali ɓe ka Fulawa, ka Menga, Jawleko. Haray noon ɓe humpiti en wonde ko hannde wona ñalaande ko ɓe jonnata innde boobo. Haray tawɗen, yen aru tawde ɗen e muɗum ka meɗen Jawleko ɗo, ɗum ko ka nokkuure meɗen Kankalabe. Haray ko baaba en e boobo ɓenni, en ari en tawdaama haa jooni, haray tigi tigi on feƴƴi e hoore no newori. En heɓi teddungal buy e muɗum kadi. Enen ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, haa yewti e partenaire men ɓen fof. Baaba en, on jaaraama. On jaaraama, tan wala toon. Ɗo e jam. Yettude Allah. Ɓeynguure nden. Ya alhamdulillah. Awa, alhamdulillah. Haray ko watti e mum. Naam. Hiɗon weli, hiɗon hetti, ko tooli moɗon Jawleko. Naam. Koko mi ɓurno weltorde, mi maapori. Fewndo ɗo ni, Allah e ballal ngal faabiɗon onon, ONG on fop, ɓiɓɓe am ɓen no ñaamude e hoore ɓuttu. Haray kadi e nder ɗum ɗon, min ndaari, min tawi, si goɗɗo waɗaniima moƴƴere, an kadi a miññintinay moƴƴere nden, eɓɓa, holla anniye ko Allah jogii ko woni o yeeso ton. Haray ko adii kon ɓay en fotti hannde, nden ñalaande talaata ɗo, haray e wi'i boobo arano on, Adama Hawa. Hikkiiɗo ɗon on, ɓay goɗɗo kan, goɗɗo fow, innde makko nden yahay, tawa woodaali yi'uɗo mo. Kono noon, so a yi'oyii mo, haray a naniino innde makko. Haray ɗimmo on, mi wi'ii mo Tigidanke. Ko Jallo dey o yettete. Kono noon ɓay ɓe heɗaa ko so, Haray mi innay mo Tigidanke Jallo Sow. Jallo Sow. Alhamdulillah. Haray ko ɗum woni toon. E annitinay ɓen ɓe on ɗo yewde ɗon fii ko fewti Tigidanke, ɓen ɓe on ɗo yewde fii muɗum, haray ko musidɓe meɗen hikkuran ɓen sengo États-Unis. Naam. Haray ɓe walliti en muraadu e seeɗa e golleeji buy ka mojobere assistance humanitaire d'urgence. Non woni. Golle kala ko memmini ɓe tawda e hikkotooɓe yeeso. Naam. Fii wallitagol haa muraad ɗin laato. Ko non woni. Haray alhamdulillah rabbil alamin, menen kadi mi weltike ɓaawo son okki innde e wonɗo wallitaade mojobere nden, fii no menen kadi mi waawa wallitorde wonduɓe e annde. Naam. Haray vraiment ko menen ɓurtuɗo wallitaade. Haray mi weltani ko min jarni on, haray tigi tigi on, yo Allah lanɗo wurnu boobo ɓen ɗiɗo kala waɗa barke maɓɓe. Allahumma amin. Ni ni haray ɓe humpitaaki. Kono si ɗo gasi jooni, naam, miɗo anndi si min humpitiiɓe, haray ko huunde juhude ɓe. Naam. Ɓe neltoya men ga kadi, min ara min hiwritoyo on. Non woni. Haray tigi tigi on min weltike moƴƴa, min jarni on fii ko anndituɗon men kon. Ko guluuje 200 ɗo. Naam. On ɓeytay ɗum ɗo ka sabunde. Haray ko fewti, ko hikkotooɗo yeeso. O yi'i ɗum ɗo. Tokara boobo si humpitoyke. Naam. Haray min hewti, min adda bamburan e min ama min welto haa moƴƴa. Si Allahu lanɗo jaɓi. Wi ɗum. Boubacar. Naam. He, awa ko haa ɗo nani. Awa, gasi. Mi weltike nani. Awa, awa. He. Tante tigi ko baabe mon. Awa. A anndon de. Ɗo fiyen innde. Ko noon. Merci beaucoup, nani. On jaaraama. Barka.